sen giwi ɗon garaten ka e kiiɗo lekki ki wiyete jaaɓi fowru. Hanki en nanino ni haala makki ina haale to banggal ɗaɗi makki no safrirta ɓuuɓri ɓiɓɓe muɗum ɓiɓɓe makki gila e ubbe makki ha e fofof jolfu mbiɗum demu bukki jaaɓe ɓutte kaɗɗe waɗata kankine iki safra ko heewi e gorko e debbo to banggal ɓuuɓri hi woni jaaɓi fowru non pulaar wiyata ɗum jolfuɓe ina mbiya ɗum demu bukki. Eyyi ɗeɗo foof goɗɗani galle men o ɗeɗo foof koye sara galle he woni. Eyyi ɗum ɗo woni jaaɓi fowru jolfu mbi ɗum demu bukki. Eyyi wadde noon eɗen gandi machallah leɗɗe nani ɗo no fewi no fewi no fewi leɗɗe kadi kewɗe nafoore. Eyyi sen jawti ayi garen e ki lekki hewki nafoore en kalino haala makki ñanden woni barkewi ronkaɓe yo kawru walla aɗa yiɗi ɓesgu ma heeda e less ma nananma en kalino hen safara muɗum en kaali hen hay hanki ko safrata gueɗe muɗum. Eyyi yimɓe lurduɓe ɗe donka yo kawru en kaali hen safara barkewi ina heewi no fewi ko gollirte kadi e moƴƴere ina heewi no fewi hay lorngal barkewi ina woodi machallah. Wadde noon ha hande tan ko ɗum woni ko jiɗɗen hollude barkewi nani ko ɗum woni Guégués ayi ko ɗe woni ɗe ciftotono ɗen en jii kañum ɓiɓɓe e baafe muɗum keɗɗe dowɗe ayi koɗe ɗakkodirɗe ɗe ɗakkitaki ɗe mbino ɗen ina wadde e goro waɗa ko e guertogal goofingal en kalino audio ji mum nan toon so bandiraɓe kettima nde wonno vidéo so juuti weeɓani hettade kono ko ɗum ɗo woni barkewi jolfu mbiye ɗum Guégués ina waɗa canjje mum kadi en kaali hanki nafoore muɗum.